En puɗɗorima inde Geno jurmotoɗo jurmittoɗo. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo korsuɗo, naatɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men, ɓe sababu men goni en wodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala, jambal ɗon rendoji fulɓe. So daneri foltima ɓaleri, ɗon woni ɗo nanata daaɗe belɗe ene ñuuña e jamaji. Ɗo almuɓe taari duɗe kuɓɓaɗe wendogo ene janga Qur'anil Karim mo halla. Ɗo kunori kame melori e dillinta e yaltina ɓiraɗam. Ɗo debbo pullo fini woni e laɓɓinde o galle. To ɓiɓɓe fulɓe piniri jambal ɗon yawru mbaale jam. Ko ɗon buuɗal yurmede feerata feeña, waɗa caafe caafe. E nder ɗen caafe, moni kala heɓa ɓataake mum bindaɗo gonka rendo. Ɓataake amde 20 seeto hitande 2018. Ɓataake wasiya ko fate huɗo bonko. Ɓataake wasiya ko fate bangge cigarette. Ɓataake wasiya ko fate bangge xeesal. Ɓataake wasiya ko fate bangge dabare. Yo Geno renen, o danda en, o suura en, o hokka en jam, o rokka en ɗaccude o aduna. Ciimti ɗi ene simte, ene jange, ne ɓulne, gande ne keɓe hen. Ya Allah, ya waɗan min ɗum. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, ɓattake buuɗal yurmede. Oɗon tesi oɗo saha mo gonɗen, ɓerɗe ne njoori. Ko wiyete hande yurmede eggi. Ko wiyete gacce natti wodde. Holko saabi hande suka tokoso ene nder galle mumen. Hersata nene mum, hersata baba mum, hersata bandirawo mumen rewɓe, hersata hay goto nana ɗakkita konnguɗi cofɗi. Ne hadditi sarbetaji e hakkunde galle. Ne waɗi kilotaji ene acci reedu mum e nder galle. Ene ƴattodira e miñumen e galle. Ene foɓɓodira e rewɓe mawnumen e galle. Taari gacce ngeggi, kono kadi cigarette e kafe mbayli haqqillaji ha yimɓe kala natti wonde yimɓe. Nde tawno neɗɗo ko ma walle o wona neɗɗo. Ene woodi neɗɗo no julɗo woodiri julɗo, emo wona julɗo woodiri wona julɗo. Allah tagi en enen kala, waɗi ɓe julɓe, rewɓe diine l'Islam, waɗi ɓe rewɓe diine Isa iyankoɓe, waɗi ɓe rewɓe diine Musa iyankoɓe, waɗi ɓe rewɓe diineji goɗɗi e goɗɗi, waɗi ɓe ɓe ndewani hay batte. Kamɓe kala ko ɓe yimɓe, kono ɓe certi sifaji. Julɓe noon, kañumen ne kamɓe kala ko ɓe julɓe, kono ɓe certi sifaji. Ene jogii ko waɗata neɗɗo julɗo e nder julɗo. Ene jogii julɗo jogiiɗo inde julɗo. Ene jogii julɗo ɓornotoɗo comci julɓe. Ene jogii julɗo kaaldowo e julɓe. Ene jogii julɗo ñaamdowo e julɓe. Ene jogii julɗo juldowo e julɓe. Kono taw o wona julɗo biyaɗo julɗo o. Eyi, ko deme neɗɗal, ko deme neɗɗal. Fulɓe mbi deme neɗɗal e neɗɗal. Neɗɗo ne woodi, deme neɗɗal ne woodi. Deme neɗɗal way kono funti funere neɗɗal ni. On deme neɗɗal noon, ko o serte gacce ha laaɓi, o yiɗi bonnude yimɓe ɓe. Ko ɓeɗo noon poti haɓede hande, jamma e ñalawma, musidɓe tedduɓe, gila ɓe bonnani tago ngo. So ɗen teski oɗo saha mo gonɗen, gacce ngeggi. Sa yiɗo gacce ɗe ngeggiri ɗo, ɓuri eggirde koye jeytade hoore mum, ko wayno wurtude hoore mum, gilay simmeji biyaɗi cigarette. Nde tawno ko gonɗa neɗɗo ko pop, so tawi ka cimmotoɗo, e saha mo cimmorɗa o yonti a simmaki, e foti hanma simmade ko ngakkede kalis, foti hanma simmade ko ngakkede yajende. On saha so ɓooyi gite ma ɗe gojjat, yeeso ma ngo ñirɓinto, an kala haaɓat, noppi ma ɗi ciikat, a mettinat, a ɓernat, ɗo gonɗa ɗo a yiyata hay gooto, a natti hersude hay gooto, a natti yiide hay gooto, njiyata tan ko yidde simmaade. On noon so tawi ari haa ɗon, o duudaama haa jarni mocude megooji beddaaɗi, omo huɓɓa ɗin mogooji, omo siɓɓito, ɗon woni ɗo dañata ko wiyete tuberculose, ɗon woni ɗo dañata ko wiyete hankadi ni wadde braqué, postade, wujjude, jawkal nene kame baaba, fende, ñamlaade, haa ɓooya joomum wonta délinquant. Ɗum noon ko kombaji men, enen jinnaaɓe, enen dartoɓe jumaaji e jamaaji, enen dartoɓe e zeruji e mawludaji, ko komba men, hare men. Nde tawno, holko woni waliyu? Yimɓe cikkata waliyu ko wonde e suudu ne duwo Allah ne jaabo. Ala, annabaɓe mbayano noon. Annabaɓe ko waliyaɓe Allah, kedani ko Allah, kono njahaɗe jeereji, njahay tufɗeli, njahay rendoji, njahay dingire, ene nodda yimɓe faade geno, taare annabi mo jami kise ngoni, tuma ne ngabbe hayre townde, eeri Quraysiyankoɓe ngare, nde ɓe ngari, o sifaniɓe sifa, ko ɗum woni ko wiyete waliyullah. Waliyullah wona wertude juuɗe mi ñaguima toɓo jippima, nde tawno aɗa werta juuɗe ñaagoɗa taw ko seyɗane rokkuma, nde tawno on seyɗane ko ñaaguiɗo Allah ha timmi, kala mo wela sottude, wo sottira ɗum, ko ñaagoto Allah ko o totta ɗum, cikkaɗo yetti Allah, taw ko seyɗane jettiɗa ɓen hande ne keewi no mbayno leydi. Nde tawno hanki wiyaɓe ko darniɓe diine l'islam, anduɓe ɗum, finanɓe ɗum, humpiti ɗum, ɓe ɓerɗe men jetti Allah subhanahu wa taala, kañumen piɓano haydara so wona Allah subhanahu wa taala. Kulani heege, kulani basal, kulani lamɗo, ɗaminaki, ñirɓinaki, jettani, mantani, ndewi tan ko geno. Ko heddi ko pap, ko caggal ɓe mbaɗi. Kala ko ari ha yetti, sene nunɗi ne feewi, ɓe jaada hen. So nunɗani fewani, ɓe ufno, ɓe ɗurno, hono annabi sallallahu alaihi wasallam ɗurnorino, ufnorino kaaƴe makka towɗe noddunoɗe annabi sallallahu alaihi wasallam, ar wattu min kanŋe naftoroɗa, nelaɗo wi kanŋe gonɗo aljannaji o ɓurnimi kanŋe gonɗo e aduna, nde tawno duuɓi 63, o yalti aduna, kewon duuɓi 1000 ko fawi, ha hande omo haalte. Sinno o dañino ndin jawdi, hande kadi heddoto koye kaltugol. Ɗum noon kala no mbaɗa koye haala heddoto, yo haala moƴƴa heddo e golle bonɗe ɗe, ɗe aɗa ñifa neɗɗo, ɗe ñifa ɓesgu neɗɗo, ɗe ñifa kala ko iwe neɗɗo. Nde tawno so tawi a woni neɗɗo, golle bonɗe haaltama e bamma, golle bonɗe simtama e moɗon tan, a ñifat ko mbawɗa wonde kala. Won joomen jawɗele, won joomen askoji hande ñifi, taw ñifni ɗumen ko ɗen gueɗe. Yo Allah dandu en e ɗeɗo gueɗe bi jahi annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Musidɓe tedduɓe, fulɓe rendaɓe gurdam, en kaali cigarette, en kaali huɗo ɗayinoko ko. Holko woni huɗo ɗayinoko? Woni dorok, woni yamba, hasis, huɗo. Woni cocaïne, ene heewi sifaji. Ne waɗi hen ko condi, ɓe meɓɓoto. Ne waɗi hen ko condi, ɓe parkat ɗum e kine maɓɓe. Ne waɗi hen ko kol keresi, konirteɗo ponoje o, ɓe genza ɗum. Ene waɗi hen ko huɗo ko, ɓe moñña ko, ɓe lahisa ko, aɓe cimmo, aɓe pooɗa. Waɗi hen ko poɗɗe, aɓe jolka ɗe, aɓe moɗa. Hoore nde wula jaw, girɗe gojja, jomum natta hersude. Ene wawi jaggude laaɓi hirsuma ha dande ma nde seera e hoore maɗa, taw jomum tinani, ko ɗum addi warde neɗɗo. Neɗɗo, neɗɗo, biyaɗo neɗɗo, wawa fiide neɗɗo laaɓi, wawa warde neɗɗo, ɗon ɗo o wonde haqqille makko, so wona taw ko gustiɗo. So simmima noon, hawnati yiidema, o yiyat tan hankkadi ni ko goɗɗum, koode ñalawma, o yiya ɗum, nangue ene felfelta e guite makko, o yiya ɗum, o natti yiidema, kala ko heeɓi, on wawi wadde ɗum e maɗa, an oɗo hen neɗɗo. Ko ɗum saabi noon, Mbiɗen musidɓe tedduɓe, yonti jamaji e jumaji mbaɗira ko findinde yimɓe. Jamaji e jumaji e dente mbaɗira ko haalde ko woni e yimɓe. Hanki Annabi o sallallahu alayhi wa sallam, so aljumari o yehi juma, o jooɗima e minbar, o laari baadiyankoɓe iwɓe ladde ɓe ngari. O wi, "Aha, on ngari. Won ko kewi e Makka, won ko kewi e Madina, kewi ko ɗum, e ɗum, e ɗum, e ɗum, e ɗum, ko ɗum hesɗi, ko ɗum hesɗi, ko ɗum haalete, ko ɗum ñaaƴirte, ko ɗum watte, ko ɗum ɗo joli, ko ɗum joli. Kono kadi ko joli ko, Allah dagni hen ɗum, Allah harmini hen ɗum. Ko haalete ko, Allah dagni ɗum, Allah harmini ɗum. Ko ñaamete ko, Allah dagni ɗum, Allah harmini ɗum. Njeygu mon ngu, Allah dagni ɗum, Allah harmini ɗum. Jikkuji mon ɗi, Allah dagni ɗum, Allah harmini ɗum." Woni kala faama ko ɗum woni wallude rendo. Ɗum woni wallude rendo. Ɗum woni daranade diine. Diine ko rendo. Yo rendo moƴƴu, yo rendo feew, yo rendo yiɗodir, yo rendo wone jam, yo rendo seere fitina, yo rendo seere musiba. Ɗum woni diine. Ɗum ɗo henno woni diine. Diine ko gurdam, wona haydara goɗɗum. Yo ɗam moƴƴu, ɗam feewa, ɗam fota. Moni kala yiito hoore mum, moni kala heɓa fodde mum. Ɗum woni diine, musidɓe tedduɓe. Mballen yimɓe ɓe no ɓe jaltire cigarette. Mballen yimɓe ɓe no ɓe jaltire sangara. Mballen yimɓe ɓe no ɓe jaltire drogue, kala sifa e kala mbaadi. Sen tini o ko jawinowo cigarette. Sen tini o ko cimmotoɗo yamba. Cimmotoɗo huɗo bonko ko. Sen tini o ko jarawo sangara, saha kala mo wujjito. O yahay gure mawɗe ɗe. O sooda toon paquet aji makko. O yara, hawo duybi duybi no warta. Soit ko chauffeur oto, soit ko joom saren babba, soit ko joom laana, soit ko joom ɗum, soit ko joom ɗum. Kalde tinɗen, woto elen mo, nodden mo, kalden e makko, mbasiɗen mo, mbaajoɗen mo, nelen e makko almami, nelen e makko joom wuro, nelen e makko laamɗo wuro ngo, mbele kadi haqqillo ne arta, so ɓooyi o hersa, o acca ha laaɓa. An baɗɗo ɗum o, ha o acci o, kaddi gurdam ma e kaddi gurdam makko, kala ko liggi e baraji, fecce keɓa hen. Ko ɗum woni wallude neɗɗo. Gonen bita a hodi en, yurnitade jikkuji bonɗi, momten ko moƴƴi ko, ɓeyden, jonnen ha feewa. So tawi en mbatta ɗum, kala ko mbaɗɗen ko zéro. Allah sohlani en e jamaji e jumaji. Allah sohlani en e dente, taw eɗen gandi ko taari en ko moƴƴani. Allah wi ko permis e ko moƴƴani ko ha laaɓa. Son kodde yimɓe nanneɓe haala Allah. Haala Allah ko holɗum? Ko diine. Diine o ko peewe. Wona faaro, wona ñaajje, wona eskey, wona haydara. Ko ni tan foti. Ko ballodiral, ko laaɓodiral deedi. Moni kala heedano goɗɗo o, goɗɗo ɗo wawa heedande goɗɗo o. Kono noon, ya heedan an ala ɗo ketta, ɗum moƴƴani. Waɗaka barke moƴƴani, yo Allah dandu en e ɗe ɗon gueɗe. Tinnoɗe almameɓe jama e juma. Tinnoɗe wajotoɓe jamaji e jumaji. Tinnoɗe wajotoɓe téléji kame radio ji. Tinnoɗe wajotoɓe WhatsApp uji kame dente. Tinnoɗe janngoɓe boli kame nokkuji kala. Mbaajoɗe sukaɓe ɓe ɗaccu huɗo bonko ko. A kono tampini yimɓe. Kala hande sifa suka nana e nder men ne simmo koɗo huɗo bonko. Wahlita hoore yoɓo pittali galle. Sabu so jomum simmima ha hangama, hay lekki ngoti safrata ɗum. Hay aya Qur'ana goto safrata ɗum. Hay hadis goto safrata ɗum. Sabu wahliti haqillo ko cimmiɗo hawsere haqille ɗo omo wawi warde yimɓe kala. Ɗum woni ko nanton e kala saaha e nder jayndeli. Neɗɗo fini subaka wari galle mumen gala. Neɗɗo fini subaka wari bammum, wari yummum, wari joom suudu mum, wari ɓiyum, wari sehil mum, wari goɗɗo, wari janano. Addi ɗeɗo gueɗe ko négligé, enen en toppitaki haydara. Mbiten ko moni kala yo yaha haaji mum, taw kadi gurɗen ko critique. Ɗo mbiten moni kala yo yaha haaji mum ɗo, eɗen keedi bangge, eɗen ñoha ɓi kaari o ko jaraw sangara, ɓi kaari o ko cimmotoɗo, ɓi kaari o ko dorguinowo, ɓi kaari o ko meeɗowo, ɓi kaari o ko moɗowo. Taw noon ɓi kaari ko moɗowo, janngo o warma. An kay dara hen darde tinde ha ɓi kaari o acca. Allah rokki en haqqillaji ko ha ballodiren. Allah haali Qur'an wi ko ya ulil albab, e hey mon joomen haqqillaji en, nafodire, ballodire, yon dañ haqqillaji tan keɓon bangge. Oɗon ñoha ɓe ngala haqqillaji ɓe, ɓen ɓurti mon ƴoƴje. Jurniɗen ɗon no moƴƴi. Allah subhanahu wa taala walla en ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke. Mami arti mon joni inchallah. sallallahu alayhi wa sallama. On jarama musidɓe almuɓe, dawal ɗimmal ngal jiɗɗen natande koko fate bangge wonande dabroɓe yimɓe. Ene wayno leydi e rendo men, enen fulɓe. Eɗen jogui hen seeɗan fagal ha heewi. Lottaɓe jalti guri mumen, mahɓe galleji men ha peewi donki nadde hen, ha tente lamorɗe men. Aɗen ɗo ha mbayno leydi e ndi leydi ndi gonmi ndi, mboɗo andiɓe kamɓe kala. Kamɓe kala koɓe dabraɓe, pop, pop. Wona tuuma mumen, wona haydara, koɓe fawɓe hen jiiɗe mabɓe. Neɗɗo maha galle mum ha gasa, gaddon ɓoccoɗe, gaddon paɗe, gaddon pop, gubbon hen. Gabbon guertoɗe guurɗe, gubbon hen. Gaddon bobbi e baroɗe pala, gubbon hen. Gaddon gallaɗi, gubbon hen. Gaddon ñiiƴe ñiibi, gubbon hen. Pop. An kay Allah wallima an. Oɗo kam ɗannima. No way fof alhamdulillah ene barjinma seeɗa. Hay soko hitande gal ujunel, an kam a wannanimo hay ɗum. Kadi alhamdulillah o darjini yettode mon, o darjini galle mon. Saabu o mahi. Wiyete o yalti koye galle kaari en. Kanko mo ɓamta onon oɗon bonna. Ha sidagal, na sigagal, dabare ne heewi sifaji. Hay tan konngol bongol, miijo bongo, yitere bonde, hunuko bonko, ko dabare. Nde tawno hunuko yitere, Annabi sallallahu alaihi wasallam haali hen. Eɗen gandi kucca e neɗɗo tan e nder ɓernde ma, mbiya, "Allah huuɗi ngel ɗo henna. Min o so maayi, maw lakkitami e oɗo aduna." Haɗi mi lakkitade oɗo ndon ko nawla mo, walla ɓi nawla mo, walla ɓi baaba mo, walla o, walla tan giƴa mo, ɓayde o dañi, mi ronki ferde. Walla haɗi mi tan lakkitade ko o jimowo, min komi jimowo ko jimowo, mi ronki feñde saabu oɗo ko oran haalete. Walla min komi kaalowo ko kaalowo ko oɗo kaalowo tan yiyete. Walla min komi jangguinowo ka jangguinowo kono ko ha min tan haalete. Sen mbaɗi dente so mi ari yimɓe kala gummo ko min tan jaɓɓete. Fo ha sidagal ne jolo ɗo. Pop. Ɗo so joli, ɓernde nde wonata ko yincade. Ande fasa, omo miijo holko jogori wadde. Hen saaji ɓernde adda mayde kaari. Kaari de so maayi, yama mi feeña. Kaari so ala ɗo, yama min daña jaam. Kaari so ala ɗo, yama min tine, yama min teske. Hono no ɓiɓɓe Yaquba mbanno Yusufa ni. Ɓiɓɓe Yaquba, tuma nde ɓe taari bam mabɓe, bam mabɓe haalata ko Yusufa, bam mabɓe sifoto ko koyɗi Yusufa, bam mabɓe gite mum fawi ko Yusufa, sabu Yusufa ko nehiɗo, Yusufa ko Allah suɓi ɗum. Ɓiɓɓe potani, rewɓe potani, worɓe potani, aduna fotani, Allah fondani, hay annabaɓe potani. Allah wi e Qur'anil Karim, min ɓurni yoga e yoga, ha wona daroggal. Goto e mun kala wawa wurde. Ɓe gona maçonŋeɓe, ɓe gona joomen, joɓa ɓe, ɓe gona ɗum, ɓe gona ɗum, ɓe joɓa ɓe, ɓe gollina ɓe, ɓe golla ɗo, ɓe golla ga, ɓe mbaɗani guuren. Ni Allah waɗiri aduna o ha moni kala yiito en hoore mum. Joni noon Allah rokki o an a hasudinmama mo. E nder ɓernde ma he aɗa huuɗa mo, a yiɗa ko waɗata ko. A maha galle makko ha gasa, koyngal ma darta ko toon. Hankkadi hay sa wi feewi ko naafi gagal. Hay sa wi yooɗi ko naafi gagal. Hay sa duwimo ndu foɗɗa ko naafi gagal. Jiɗɗa tan ko bonnande mo. Kala kene bonnamo aɗa yiɗi. So huɓere makko nde gasani aɗa yiɗi. So golle makko ɗe gasani aɗa yiɗi. So ɗe gasi kadi a yiɗa. Mbaɗa hen dabare ha heewa. Jaranma yeyde jawgel ma, walla caaya ma, walla wudere ma, walla ɗum ɗo hen, jaaha aɗa dabroyamo ne wayno leydi. Bonnamo, bonnanamo, bonna galle makko, bonna gurdam makko. Sukaɓe ne janga, o ko moƴƴo haqille, sukaɓe ma moƴƴani haqille. O reeni Qur'an, o reenani, bonnamo. Est-ce que mbiyata Qur'an wona haala Allah? Haala Allah woni ɗon. Teno ko danger mawɗo woni Qur'an, woni toon ko waadi e wa'id sa anda. O denɗo Qur'an o, ko naɗɗo e caɗele mawɗe. Sabu ko reeni ko, alay saago o naftoro, o hutoro, Allah ɓuuri yawrande kanko sabu o andi. Way tan kono eɗen ɗanno, an aɗa yiya bindi, mi yiyata bindi. En ngari ɗo, ɗo rewetake. Min ha jamal amiri yimɓe ni, an aɗa andi bindi a ɓenni, sen nangama enen ɗiɗo. En mbiyama ɗum ko windi ɗo, an a janggi, a dañi probléme. Min mo janggani mi ala probléme par ce que mi anda. Mo anda, anda. Mo anda, anda. O anda. An noon aɗa andi. Kono a salima andude ka andi ko ganduɗa ko. A salima andude ɗum. Ko ni hen na wayi. Ɓayde kanko mo andi, an kay an wot ha sidunoma accumo. Won toon ko waadi e wa'id. Sa wayini moƴƴi, alhamdulillah, daña aljanna. Sa wayi ko bone, daña bone. Ɗum tan woni toon. Allah yaawi jaggude ko ganduɗo hunde sali, kono kay wona mo anda. Annene mo anda o, oɗo nana andine naate ceekol, Allah ne jogori leptude mo sabu ko andi ko fof, ko hen heewi o hutortako. Ande ne jaaha kadi dabramo, beele ɓiyo kadi anda ɗum. Daña bakkat, o daña bakkat. Yo Allah dandu en e ɗeɗo hen gueɗe. Musidɓe tedduɓe, gurtinen ɓerɗe men, coggen ɓerɗe men faade yidde. Coggen ɓerɗe men faade gilli. Tafen ɓerɗe men faade gilli. Ɓingu babagu wona bone, wona posone, wona ko wiyete, ɗum ɗo hen, wona ñamako, wona poobar saka moni gal isla. Ala, ko gurdam aduna. So moƴƴinama moƴƴat, so bonnama bonat. Nawligu wona bone, wona posone. So moƴƴinama moƴƴat, so bonnama bonnat. Koddigu wona bone, wona posone. So moƴƴinama moƴƴat, so bonnama bonnat. Ngare tinnoɗen mbahlen ɓerɗe men. Ganden hande en lotti hewɓe. So ɗon keɗo jayndeli men ndi, oɗon nana ñande kala yimɓe majji jeehi. Tena ɓe guuri hen. Neɗɗo kala nde maayi tinete. Maayde suuɗota ko abadan. Kala nde maayɗa tinete, ɗum ko Allah waɗiri noon. Peeñɗi maayde ne laato. Kono neɗɗo ne wuura o suuɗo, yimɓe ne laahnamo, ne laahnamo, o suwata lattede mo wuuri. Kono kala nde o maayi tinete, ɗum ko Allah waɗiri noon. Maayde suuɗo, suuɗo ala hen. Heewi waraɓe mbaɗa e gasɗe ngubba, gila e duuɓe sunka. Kono en jii hande wonande ɓeto golle hollirama, andama, mayɗel ɗi kala peeñi. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, tinnoɗen e koye men no moƴƴi, tinnoɗen e koye men no moƴƴi. Gusten lottude yimɓe ɓe, ɓe lottama jeehi, ɓe lottama majji, ɓe lottama kangama, ɓe lottama ngayima, moni kala fayi bangge mum. Tinnoɗen e koye men no moƴƴi, ndentoɗen e gueɗe. Allah subhanahu wa taala walla en ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke. Ko eɗen cakkitoro gueɗal gongal ko fati e yimɓe añɓe farnorade leñol mumen. Eɗen jogui woni yimɓe ko añɓe farnorade leñol mumen. Yimɓe hersoɓe taw kadi kersirta ko leñol mumen. Eɗen jogui ɓen yimɓe. Jiya neɗɗo ko pullo ɓi pullo, o woni ko Bamako, o woni ko Dakar, o woni ko Conakry, o woni ko Nouakchott, o woni ko Banjul, o woni ko Bissau, o hersa haalde fulfulde nde, ɓen ne gooti. Yo Allah dandu en e ɓeɗon yimɓe. Allah subhanahu wa taala wi en e Qur'anil Karim, "Mi tagi on, mi luutondiri guri mon e ɗemɗe mon." Moni kala ne jogii nguru mum, moni kala ne jogii ɗemngal ngal haalata ngal. Moni kala ne jogii nguru mum, moni kala ne jogii nguru mum, moni kala ene jogii ɗemngal ngal haalata. Ɗum noon, alay sago tinɗen no moƴƴi, musidɓe tedduɓe, ma en kaɗɗo hen inchallahu rabbi, ma en gartoy hen. Hande ko aljuma, ene moƴƴi moni kala tinno, moƴƴina gonka mum, moƴƴina rendo mum, moƴƴina jikku mum, moƴƴina sifa gonka mum, moƴƴina rendo mum, hebbina duwaw, hebbina sadak. Yo Allah rokku en jam, rokku en ɓural, rokku en ndenka kam e yaajende kala, bi jaahi annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Inchallah, so geno haaji, e yontere faande en garata e buuɗal yurmede. E tuggal ma altina ha aljuma, inchallah, en garoyta e buuɗal yurmede subakaji ɗi. Kono kabaruji mon e ɗemgal Pulaar, so geno haaji koko jokkata. Inchallahu rabbi, en garata e buuɗal yurmede ma Haali Abouba, kono ni ka Sokhna Farmata Zahra Sow, kono ni ka Ceerno Ahmadou Dia gorko mo tiri yimme, ma ɓe garanen inchallah, kono enen en dañata aroyde buuɗal yurmede so geno haaji. So buuɗal yurmede feeri feeñe windere, moni kala naftoro. Ɓatake men hande wonno ko dabare, huɗo ɗayno ko ko e tinnodirde e nangodirde wonde neɗɗo goto. Giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoulaye Sarr, kettuki malaki jam, yo jam Allah ñallan en.